do min jouyi galle gellani min ngari jella aussi kadi do min jippi e oɗo galle o non ko galle denda men galle sisiɓe gila ni ngar mi jeeymi galle o woɗa waɗa hen ko welaaɓe woɗa waɗa hen kadi ko boyijam tan woni ɗo pawo ko boyam samba ko boyam e ɗiɓe rewɓe ko boyam o kadi koye boyijam no wiye Ousmane Sy caméraman technicien de Olel Média mboɗo wiya noon bandiraɓe mbaɗe abonné e Olel Média ɗum fof mami waɗa moon présenté galleji momin tourni fof amin ɗo jeela yimɓe tedduɓe ɓe ganduɗa wawɓe teddungal galle o noon a ñamat ha kaara a yarat kadi ha ɗomɗa attaye o kadi mami hollu mon acca joom dowo mo rewe yam motle gara caméraman ande onon fo on jaltat télé onon fo mi jaltinanmi télévision o e kam onon ɗo to acca woni acca ɗo tufa mo woni o woni Ablaye o woni Ablaye kañum jogi cayno quoi Ablaye jogi cayno e galle o ɓeeɗo jogi waño banggue ndefu ngu o woni halindemaɓe nan Coumba Sy si o yetta voilà o woni acca madame Sy mi waynaki voilà si acca o fewnata kasitari ni tufameje ɗe a yiwa moni waɗa préparation de la tufam donc noon on vous dit merci beaucoup acca encore une fois min mi rendo pulago fofo guila 2010 o ari e oɗo galle kalde garmi ɗo tawan momi koye dow fijirde e jaleɗe machallah kañum waɗi jeewo Samba Sy lembel Samba Sy tatobel Samba Sy nayobel Samba Sy cela veut dire que onon daminoɓe on perti caabi uddama donc noon machallah amin jettuma no feewi machallah ka neɗɗo moƴƴo jaajɗo aussi kadi mo ganduɗa vraiment merci beaucoup madame Sy non hono ma ala on heewi gacce ala en tuta parce que dañu yimɓe kono ala o mbayano mbaɗon galle ko galle mon ko galle ko fijirde jeleɗe e yewtere ɗum noon jarama oɗon jarlo hen oɗon jaafo hen merci beaucoup e Ablaye fi kam lewol o quoi Ablaye fi kam lewol ni yarata noon moom balɗe sappo ko ɗon ɗo ko fijirde jeleɗe e belamma c'est normal oɗon noon jarama c'est normal be kadi joom wañuji ɗi woni ɗo o koye waño o woni Kadja Gaye kanko Semori Sisi be kam kanko mo jogi yettore gay molo machallah merci beaucoup o ko esam woni do debbo mo neni e madame Seri Kokku ala Seri Kokku ala wawa yarata e fo mi yara ha pare o tawde kam jungo o yom bocu jungo go voilà dum ko élégance civilisation esam woni do o woni monsieur Sy voilà jati gam nani o adi nannude min Fouta tourné Fouta o woni monsieur Sy ko professeur ko principal ko récemment ko holko gonda encore principal tout collège Adébéré donc non il a servi vraiment beaucoup d'établissements. Il travaille dans le domaine de l'éducation et puis il fait partie des membres de la société civile, membre 3D, donc de Moundiaye CCN, Civil Moundiaye CCN et tout. Monsieur Sy amin jarnoma no feewi. 2010 on nanni kam Fouta. Kala ko gandumi Fouta ko sababune makko. Hayso taw ko si o yetta vraiment ko sowo foti yettere parce que ko jikku sowe o waɗi. Donc non amin mbima merci beaucoup. Amin mbawno arde mbiya woy ɓeɗo ko artiste aji mi addataɓe galle am rewɓe nan toon rewɓe resaɓe nan toon sirani et tout mais galle o min mbaɗi ɗum ko galle amen min ala frontiére ala kadi ɗo kaɗato ɗo karta urda il faut que noon kala hen hayso taw ko konngudi ɗi monsieur Sy jarama merci mbiɗani tam que presque 14 ans 14 ans, ouais. C'était le 2 décembre ouais. 2010. 2010, ouais. Ben Bayen, c'est qu'on donne troupe pour Anthony Mbaye. Les kaoles et tout ça. Les kaoles et tout, les coureurs. On donne un contact. Ouais. Un bon an. Quand les gars donnent, ça donne gars. Et les gondi.
c'est vrai asen jindira enen gondi e berde to kaldo gonon mi pasat calmondiren c'est vrai donc ko dum woni importance c'est vrai majjondirani eden jokkondire téléphone eden jindira son ngari wa Poular wer jaw wor senglara min gor wa mojude non kadi wa mojude ne fo ma mojen den mbawen yatude ko an buri mojude non an buri mojude ko ene fo moji wawna yaade nokku goddo adu ci place kaldo garda hande ka ay sa jipata na jipat la caden ko sa arti do en galle ma kadi galle o fof kadi jaram di pawo ha fof kay woni gram mi jabra ko pani non pawo ko buri hen welde kan goldum amin turno min biya sila sa turno ya pawo jet sawr kanko e sukabe kanko e tani ko o dudde men bele be dejje bele min bawo wadde golle amen ha pewa donc tout réussite série wo mbar wawi den mbodi hen participer no fewi galle wo mom won be waño so mi mbor haala mi wayata mi yida wayde donc min mi ko ton bayrondiren taw mi yaltinani boji a fami mais encore une fois monsieur si merci beaucoup gilene nanguda ha woppani hande burda mojude à chaque année ada buru mojude à chaque année ada buru mojude bradi ko non wayata kadi ha nata aljanna dans les 120 ans ou bien 140 ans mbiya wala o maw buri mawnude e aduna Allah no wawi dum yo Allah wadan ma dum o kadi koy wañoje machallah voilà nen don ami continue il faut non il faut que min yahata pa o mo rewe yam voilà joni non holla mon jom galle o yaajudo am parce que samba so pawo wino ala dum wodata tewam mo ngare amin do o woni jom galle o baba amen won do ko non baba amen jarno ma no fewi min tourni série o ha gasi amin jarno ma wasta jango inchallah rabbi so min fini dal e fajiri he amin e lawol pour tare Dakar ngam jokkinde ko heddi ko kono non amin jafno ma dérangement o de deux aussi que di compréhension mo danda o e liggéey o sababu wawno wiide nono be ko artisaɓe tan aw ngara do tan pour wadde dérangement yimɓe ɓe e tout mais ko fijirde tan e jalede nene kadi son fini o wiya mi woyi sow pullo mi ala wona sow ko wona si o wiya mi si mi wona si ko sow mais vraiment machallah min santiri koye galle amen min goni min santirani ala saha goto momin tine bande amen woyi min de komin hobbe do e galle o so min fini tan ko to min bela min garata to min komin bela kadi min badata e galle o et tout min meeda yide aussi kadi yeso ma changer ou bien yeso hay neddo goto e galle o changer ko min badata ko donc dum non amin jarnoma no fewi série o so wadi réussir ko grâce à onon e kadi galle o ko gallam to garata duubi sappo e nayi sappo e joyi cikkumi tan don ko gallama dum rokki amen kadi ciusal wawde woppude gureji fof arde ha doyena parce que amin gandi so min gari do koye galle amen min goni donc non amin jarnoma no fewi e daw e are ngare jodon way jodon babe ko ngare ko ni yar donc vraiment kadi ala ena donc ala wona bidan no wona kanko tan hay nena hala hay nena hala wala jara mon jara alma kan ketu ya ka mamay ti on ko no dina fo njante male bodde woni weltande galle mo kadi mbadda ko galle ma kadi min jangri dum be budo horsi kala ko be jiddi kadi onon nangani koye mon ko nanguno ko galle mo pijjoni mawɓe pijjoni sukaɓe ɗum noon min ɓuuri welti ɗum kadi sagam ko tout le temps wona Allah juuɗe balɗe meɗen ha saha fof hono majjum waɗa neɗɗo wawa weltade caggal ɓesgu mum so ɓesgu ma weltima tan a weltat
so ɓesgoma kala ko yiɗi poɗɗa ko yidde kadi ɓuuri ñaagui Allah juutno ɗum ɗo kala Allah juutno hakkude moɗon kadi aɗa waɗi oɗon mbaɗi respecté galle o rewɓe mawɗo hen cukalel fof moni kala o gandi place mum ɗum noon waɗata noon ko haqqillantagal ɗum noon an o e groupe ma foof ɗo ñaago on juutde balɗe moƴƴiri battane on jarama yallah juutno balɗe moƴƴiri battane yam ɓooye waddu dani ya barke fati salala jarama so nene ko kalatnomi fof baba haali kono itta nene haala e seeɗa e dow haalande sukaɓe dariɓe hono miñamen ɓe gonduɓe minen min mbawa tan ko weltanade Allah e weltanade ma neɗɗo yiɗamo yiyade kono yewtama anda an e Samba o jiidi ko wona hande minenne min beltima ko wona hande duuɓi sappo e joyyi sappo e nayyi wona balɗe sappo e nayyi sa yi ɓiɗɗo tan a yiiɗi ɗum jiiɗa ko ɓiyo minen noon wonno Samba hamin gandi Samba ko ɓiɗɗo tugui tawi kanko haadde miñiraɓe kamɓe fof ko moƴƴuɓe ko sukaɓe moƴƴuɓe yiɗɓe bandiraɓe hay sa woni suka tan a yiiɗi suka bande ene teddi yummiraɓe babiraɓe fof mbaɗa ko tendi ɗumen minna min jiɗiri Allah e nulaɗo muɗum hamin jiɗi ɗon saabu sukaɓe amen e saabu fof onon hankkadi on gonti sukaɓe amen gati kala ɗo min potte moɗon ladde hamin mbawi yettodade e moɗon minen kay min ñaagui Allah tan ko yo Allah hokkon balɗe juɗɗe e battere moƴƴe minen fof min jarnima on gati ƴellane yaaji neɗɗo wiyete ko kala ɗo jettiɗa tan ko aɗa yiɗi ko yiito yettotoɗo yiiɗa kono koyngal yetti fof ne yiiɗi minen min gandi ɗo ko galle ma min ñaagui Allah tan ko yo Allah juutno an équipe ma minen kay so wona weltade e jogorde yewede ala ko min gondi min beltima no fewi yo Allah yom moƴƴere yo Allah yom moƴƴere ya barkala min beltima ɓuri weltade acca nan ara haɗa wonami haalninomo jikko acca nan ara nde woppa o yetto mor woppa acca yetto woppa acca yetto a yi acca nan ara wonami haalninomo nen ɗum woni jikku makko aɗa ko ɗum woni jikku acca on kay filmat on wawaji erde kotam fallowa heddi noon ko boyu jam di o ko boyam woni ɗo o ko boyam dégg mam jom salade subaka law jom salade ordinaire subaka law donc machallah ko boyam donc komi kaw makko komi ko ala mi usara waɗa ɗum kolliri encore une fois ko boyam kono onon fof on jettama nene vraiment min beltima no fewi min beltima e moɗon no fewi weltare amen dañi départ kono ala fee donc ɗum noon vraiment min ñaagui Allah kadi yo Allah wat kadi min boyi waɗa ɗum hamin mbaɗa saison 3 o min garta kadi min mbaɗa ɗum inchallahu rabbi vraiment ko minen kam mamin yeewe kam minen kam mamin yeewe no fewi vraiment merci vraiment beaucoup amin mi waɗani sali ɗum woni probléme o mboɗa andi to gonni mboɗa waɗa contrôle hooram ala so mbatta sali so mbatta o sali par ce que amin mboɗo renti sabu boye boram biɗo bondanede nen ole an mino o haalata beyi oya bawa haaldata biɗo bondanede nane boyare mbimi to boyamo woni o defani salade hande o wiya defani salade donc noon mor salade defere yartira salade e koko irtete gasi voilà wallo merci beaucoup mamin hollo mon jalla inchallahu rabbi machallah on beltanama no fewi yo Allah boyno ɗum ɗo henna machallah ka jam ci ñom manel ko debbo yimɓe yo gandu ko haram dans la vraie vie haran hol ɗum arɗo dans la vraie vie dal min cetto min gandi yara ko happiri o woni baba me nder série o
ko manager ko babam vraiment neddo mo ganduda min gandudiri gila 2015 o saabi voilà c'est ça voilà donc non o woni baba galle gila den non Allah wadi men kanko woni manager groupe o mais en même temps bi mom par force parce que mi yino wonde talent mo ganduda kanko e hore mako wandano mo wonde o don talent donc il fallait valoriser ça et vraiment et puis ko entrepreneur ko entrepreneur bâtiment et puis ko maçon ko mo jogi bâtiment ni mo foti ma hoyde et tout mais je l'ai dit que Allah e sago a jodata tournage o non gondo hawa ko debbo me sérieux kono ko debbo baba galle gongire gong donc non vraiment oron jarni no fewi o woni MC Modi amin jogi copain goto wawa wiide MC Modi Ibusi Modi wiya on woni idi sal jom o we jeri wuraba takay jalia MC Modi encore min jehi no il faut mi ara studio an mi halanta do MC Modi studio studio kalan studio wallahi studio kalan ay ko non mi holla ami ara studio voilà ariado gondam ko jella galle sisi mojjibe teddube yaaji mawbe cugul mo limti jum mojjere tan Allah nela dum wallahi cugula e gondi hen ni garden do keydade do nay en jeewa fo be jeewo est-ce que do wala galle machallah vraiment ko moji machallah Aisha merci beaucoup merci on dara mi ara studio ani studio ngalan mi jalla pale dade ma riko voilà an do jeera an o ko dérangeur o wiyete ko dérangeur o non woni jom caayen min badi kumal ngal o jakkani goro o woppi ataaya o kanyum waranno ataaya o donc kanyum ne aussi kadi koye jaatigebe jeeya machallah o woni manel koppe am e nder série o manel nani vraiment neddo moƴƴo aussi kadi o woppani amen kanko e Ablay woni oya pa yurno do oya pa ayumude mo payel ngela voilà on woni Ablay Fall e manel kambe ngoni jaatige wuro ngo quoi wuro ngo des artistes de hors pair be ganduda machallah be boyi aussi kadi ligade e bangue théâtre be badi hen ko yodi o woni bacca non ko comédien me ko dogdo o woppi ha dernier jour o mo adda teddungal e boisson neni nangam dum go pour bourde amen kono ko dognodo joni ari neddo mojo aussi kadi bourde andrede sammay voilà sammay o woni imam o humi dewgal ngal tokaram yoro machallah tout ça c'est les artistes machallah Ablay Fall neni yurnu ardo ana re famdi sa jodi ma ciagal gan holno njirda il faut ngara yeso ari yeso yimbe njirma parce que ara famdi ara nande mor be famdi ni Ablay woni film Ablay wonto film Ablay jom Jakarta film Ablay ay Ablay nan o yasin tan jabara o yasin tan o jabi adu o jabani adu ko di ko fo jabara o jabay o woni Ablay Fall kanko woni gorko bébé Aïcha en même temps ba mo manel e nder série o merci beaucoup mon frère avertunama no feewi jaatige rewbe be wondo ki mo héberger won o woni jaatige rewbe anto nannoda gonno koy danare vraiment jaatige rewbe wonno koy walde suudu mako ASSIMI en be don fo film wali suudu mako merci encore une fois kane do mojo machallah jaagi hay daddude makko waji be keli daddude makko affaire wodi babam sami les waluru joli hen kanko ko bois lese waluru joli hen keli daddude ASSIMI woni ASSIMI di moy ASSIMI o woni ASSIMI Fanta o jeeya ko do woni mbay dum non ko penanti sawi do woni mbay adañi cadele donc debbo mo silbe mbay samba mayram job
hewɓe noon sikkanno ka ivoirien gongire gon hewɓe sikkanno a nanta Poular donc nandata tan ko français et tout a waɗi ASSIMI première saison hande amine deuxième saison et bientôt la troisième saison voilà holko mbiyata galle sisiɓe e tournage o e tout séri kokko wam jeewo galle vraiment ko weltare e ƴellankoɓe foof noon e kuuɓal mention spéciale galle sisiɓe ko dendiraɗon kono eɓe jondi somin pini subaka koko weeli min mbaɗata emin ɗanoto ɗaati emin pinato ɗaati kadi komin jiiɗi foof e nder galle ko ɗum woni komin mbaɗante wona cukalel wona mawɗo kamɓe foof eɓe jagguiri min koye nder galle o min jeeya hande somin jalti ƴella emin jogo seeɗa stress mo ganduɗa wonko min goppi caggal amen e kadi somin jeehi tomin payto haade amen wowtude ko ƴella tan min miijoto vraiment so wonino sagoji amen taw ko heddi ko e tournage uji amen taw ko ɗo tan e nder ƴella waɗata surtout moon ɗo e galle sisiɓe machallah galle moon ene yaaji galle noon yaajata ko ɓernde ɗo to gommi ɗo min tan ASSIMI FANTA jogui to suudaɓe spécial e douche am min goto e goto ɓittani men ɗum noon aɗa andi weeɓani hande nder Fouta ɗum noon onon sisiɓe onon foof noon mbason farnade de ko yummon ɗogat ko bammon woni voilà bammon woni ɗo onon sisiɓe kadi o heeli daddudi janane o heeli daddudi ha munise nodda par ce que joom daddudi mbiye ko poids léger donc noon min mbaɗi hen poids lourd dara waɗa poids lourd o fadula yawnu way yawnu kiile dem dafa nokku yo tammi na ngene fi beaucoup rosa demulo kiile demulo faasde jago miya adani mo ha para C'est pas possible. o yeli ndadu ndi woni wala e continue de beaucoup da ko noy continue noy continue wallahi o ruwo continue da bokkam don noy Badiane. Ah ok. Tire-toi waay. Kon nag nga ñëw jël ko yóbbuwaat. Waaw mais Fouta Yacine mooy Fouta mooy Yacine. ñoo aja. Let's go. Sisi goɗɗo nami e nder galle sisiɓe o woni Yacine Sy Mira ko ciisi o nder voilà o woni Yacine Sy mon compagnon de guerre compagnon am de guerre ganduɗa guila ƴeewo ha joni kala to jiiɗon yoro mamon jiiɗon Yacine o décourage ta o nanta haala haasiɗeɓe ɓe haasideɓe ɓe gaña tan ko yiiɗi ko yaaɗoɓe diɗo ɓe ganduɗa hunde kala o nani noon o hunde kala o nani mais aɗa continue nangude pourquoi eyi alhamdulillah ko noon nde wonno konuɗe mbaɗaka suukara bon kadi aduna heeɓi ɗo ganduɗa en potat yaadu tan jaaden sen gandi en mbawa yaadu goto men kala nanggo hoore mum sa yi tew noon wonko maayi holko maayi maayi ko seydi Sow ka moƴƴo ka dimo ka karesira mbi ka mbiɗa moƴƴi ko ɓowo ni ka ñaamo ñebbe ɗum kamɓene laaɓa ɗum saabu hay fasnude ɗo ɓuuro e ndiyam he min mi yiyara waɗa kono noon hatta ka karesira ka moƴƴo kono ma ala minen noon amin jetti Allah ndemin dañma an e leñol hen merci beaucoup saabu aduna foof ene andi mbaɗanɗa ko mowol jolfuɓe gol fon andi koye jolfuɓe jeetanoɗa kono yidde leñol ma yidde pulago ɗum a yahat ligganoɗa jolfuɓe daña toon ngalu gartira ɗum e nder rendo pulago wadde hen min ko alhamdulillah rabbil alamin weeɓani hicci c'est normal amin ɗo e galle sisiɓe e tournage o weeli arde an garda ko galle Fatima Kume en Dunde nen Maymoun amin jettaɓe kadi duninaɓe
ɗum naɓe min jetta ɓe après mamin haala noon tomin dewi ɗo fof mais an a boyane galle sisiɓe no pinɗa ton acca o noon jiruɗa ɗum machallah safi woni safare safi an min mbiɗa andi ko ɗum joƴƴinmaɗo no ɓoyirɗa ƴella ni miiɗi min nodduɗo ɗo woda expert ɓe ƴeewa ko joƴƴinmaɗo non ko towo mi faami ko towo sa haalani mi faami ete towo ko sarbinde wona lindi balendide ko sarbinde wonen ɗuma to ha sa wadde de wayi kattani ko normal o woni mor caméraman séréer e mbayi séréer mbayi noon jon son wiyete mbayi woni wiyete ko jon son omo o dañi inde keso inde makko nde wiyete ko aadiyanke ko aadiyanke aadiyanke ko ibra inimo aadiyanke te ko kongo sabu nde wonnaki ha joni o wofani donc noon amin mboɗo ñagonoma Allah juutde balɗe moƴƴude battande mon ami mon frère mon compagnon de guerre e moro aussi kadi ɓe mbi ko yokkuldenga wañi yewdenga yokko wañiwɗo eyyi alhamdulillah rabbil alamin ko adi foof kadi eɗen jetta jonka wonde samba si wonni yan samba si a salminama a juurama a weltanama kadi ko wiyete ko so neɗɗo ne joguino ko ɓuuri mi weltino wiɗe moon wallahi kadi so neɗɗo weltima so tawi ne joguino goɗɗum ko wiye yo dasi tonge min mbaɗa ɗum ne wonno guila min naati ɗo ko teddugal tan min jiiɗo machallah mention spéciale kadi a acca madame sy e dendagal galle o foof min goppani hay goto mo limti juuma o limti juuma min beltanima ƴella palel dande maayo machallah mo limti juuma ɗum ɗon foma mbadda ɗum mo limti juuma eyyi yemnodira samde dow limti juuma